tawi noon no huccondiri e ɓeen, so haala ma, alaa e sago haala ma saysayde. Kono fof waade noon ko émission men, émission Ar Potten. Eɗen nganndi émission Ar Potten noon fottata koye neɗɗo kala. Yahata kadi koye galleeji fof. Ɗum noon hannde ɗo e Mbaaw ngarɗen yiilaade gorko gawlo jontaaɗo, ɓi inne annde. Kadi hay so tawii o haalaani, hay so ko jonnde nde tan haali hoore mum, koye galle makko ngarɗen hannde. Kadi salminde mo, juuraade mo, ƴeewde mo e galle makko, e nokku makko no jooɗori, e naamndaade mo kanko woni holo. O haalan en hoore makko, mbaɗen so tawii omo haala hoore makko, alaa e sago o haalan en ko ngannduɗaa ko ɗum naatata e noppi men, kadi deeƴa toon. Ɗum noon, en calminii Abou Samba Diop, en calminii kadi Daouda Moussa Dia, en calminii technicien ji men, en calminii diaspora jogorɓe yeeɓoyde yeewtere nde. Haa ɗum noon ko émission men Ar Potten ɗo e gawlo jontaaɗo. En nganndaa innde makko tawno, ko naamndaade mo innde makko, yettoore makko e holto o jeyaa. A salminaama, a ñaaganaama moƴƴere, wutta ma yooɗi, machallah, machallah, laafakaa kadi, machallah, machallah. Gorko gawlo, no mbiyeteɗaa? Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala seydina Muhammad. Yeri Maayo Gomoyla, mi salmitimaama Rugi Sall, debbo Tiggere, gummiiɗo e